Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe jamwali. Bandiraɓe alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. En jetti Allah. Bandiraɓe jiide ko yettere Allah. Bandiraɓe te yo neɗɗo ɓooyi yettude Allah, yo en ɓooyi yettude Allah. Wari andu holto komi fuɗɗorde ni. Ana andi mama Musa yo wona gongaji ɗi pi kalte. Donc bandiraɓe joni kam mbawtanide ko yettere Allah alhamdulillah rabbil alamin. Joni kam ɓe mbayide pari heddima rewɓe ɓe mbaɗa golle maɓɓe. Yimɓe Saare Sadio Soppulo Arɗo salmini on, iɗo jara on. Joni kam mi sikki on pamani koye mon, mboɗo wawno ɗum ɗo ittude ɗon mi waɗoya dula goɗɗo. On paami ɗum. Voilà, mbiɗo salmina on noon onon fof. Mais on jii gaño ko ɗaɓɓata ko ni wano ni ɓay on jakki ko heewi. Darande Soppulo Arɗo nde ƴeewe ɗum ɗone ko depuis ha mboɗo ɗini libi mi jogino oɗo ide ko joni Allah hoddiri mais ide o ɓooyi koko miijinomi ɗum. Donc won gueɗe mbawaka ɗo haalede ɓay oɗon paami holno situation o woniri. yano ha men paala madame so ko yino yo men gokku kaaleso association ji goɗɗi komo una donation. Bandiraɓe min ta ɗum ina wonani kam gacce molanaɗe so wonino. ɓay woodi mo puɗɗonnomi haaju o hande mo alaɗo, kono mboɗo sikki hande to mo wonto ɓernde makko ino ɓuuɓi. Allah yurum yaafo mo. Ko ɗum addi noon nde mi waɗi calcul ji am to côté économie am to mi waɗi ko mbammi ko. Min kala ko mbaɗanmi ma taw mi waɗa calcul so mboɗo yalta walla so mboɗo waawi. Donc bandiraɓe hunde fof ndiɗon ko sabu toujours mi yaha yimɓeɓe ɗaɓɓen mo jikkodiren, ɗaɓɓen mo jikkodiren. Donc ɗum ɗo ɗum min ko jikke e yidde ɗo jeeya. Nonema haala noon nanama mais mi haalata ɗum ɗo, mais mboɗo sikki tan onon Saare Sadio naaɓe on ponno andude tuma fo gomi milliardaire. Ndembo saare bela tinta walla saare halal walla mo saare walo, mboɗo sikki taw onon Saare Sadio naaɓe on tini. Joni ƴeewon jardin o nafoore mum nde mbate ko mission pullo nafatani walla ko onon ma on paam ɗum taw min on mi haalanani on ɗum. Donc vraiment mboɗo jara yimɓe Saare Sadio naaɓe, mboɗo jara noon waaji am woni Ablaye Balde. ɓay ko mbo waɗi ɗo ko so ali wonno ɗo ko ɗum mbo waɗannoni mbo okkude en gesa. Donc vraiment mboɗo jarama, mboɗo weltanima no feewi e darande ma nde. ɓay a yaada e haaju ya an tigui e ganduɗa ho min mboɗo jogi patient, mboɗo muñi ko heewi ko yimɓe hewɓe mbawa mum. Donc mboɗo jarama hen. Mboɗo jara jarga o kadi Hammadi ɓay mi yi darde mum nde mboɗo jarama no feewi Hammadi Balde.
petit frère am woni Ousmane Balde an kadi jarama waɗi golle baɗɗe fayda ɓay vidéo ji ɗi fof kala vidéo mo jiiɗo ɗo ko kanko waɗi mbo te ñane jano en ɗon fi affaire guesamba soppede onon fof mi tawi on toon ɗum woni yaya Sabali ceerno Sabali e Louba en ɗoni ɓiɓɓe président noɓe hawa muna ɓe vraiment ɓe mbaɗi golle baɗɗe fayda e tokora e sirawo am o ɗum woni Mali e Moussa Bala onon fof toon tawmi on jarga o kala aroy Jibril Sebo en fof ngari e Ousmane Penda en vraiment ko yettere Allah e kaw am yaya kala arno toon donc onon fof mboɗo jara on vraiment e darande monde e hanti e mama amen ɗum woni Moussa kadi vraiment mo sodanno ataya okka liggotoɓe ɓe vraiment Moussa a weltanama an kadi darde ma nde waɗi hen fayda ɓay wodi ko kaldu en toon to suudu mato nde garmi toon ko mbami yiɗiran mboɗo jara on mine jara président o ɗum woni Hawa Fatou Bale en Bintu en Kumba Sanfa en Mumini en onon fof haaɓi mawde en somi limi tan mi juumat onon fof rewɓe saare ɓe yimɓe saare ɓe mboɗo salmina on e koto an debbo Dieynaba Sow on ɗon bandiraɓe ala komi wawi mboyode ɓay liggotoɓe galle mum ɗo gonno vraiment ɓe mboɗo ñaganima cellal e duuɓi juɗɗi vraiment e darde ma nde ino waɗi fayda mi salmina waɗiraɓe am ɓe kaw Alassane en e Ablaye en kamɓe fof mi salmini on ɓay kankadi o tawtonoto kon toujours kay asoɓe woynduɓe gonduno toon o waɗi hen kankadi golle baɗɗe fayda bandiraɓe joni heddima ko golle oɗon gandi ɓalejo reedu ina hulɓini te ino yakka ko heewi ɓayna mbimi on ni so tawi woni hitande fof mboɗo wanno activité ji mum ɗo bandiraɓe ma wonno ko ɓuri ni ko waɗa e Saare Sadio mais bandiraɓe so woni no sappo ko jinnomi wadde hande ko gotel walla hay ndigani heddaki ɓay mboɗo wawno joɗade weekend jiɗi min kadi mi fowtino ta mi watta hay ndiga mais ko ɗin ɗo jour ji min des fois mi liggoytono e samedi hatta min mbaɗa activité ji amen sababu nde wawde wallude on mais Allah dandu en neɗɗo ɓalejo reedu min de kam min soppulo arɗo mboɗo ñaagui Allah ya wata Allah okkam ɓalejo reedu ya Allah wata okkam ɓiɗɗo ɓalejo reedu vraiment mboɗo ñaagui ɗum Allah no bandiraɓe on calminama on juurama kala nanɗo hen ko welananimi taw ino yaafo ko yewtere wayi noon donc vraiment mi weltima komi beltiɗo ɓay ɗum ɗo ɗum wawi gonɗude taw haalaji ɗi puɗɗi heew mais ko yettere Allah ɗum noon vraiment on jarama onon fof dariɓe hen ɓe yo won ɗum noon soppulo ino jara on no feewi on calminama yo jaam ñallu e men